Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Masyaallah. Dibilang ko na TV, masyaallah ci ini patu degal sekali masyaallah. Alhamdulillah. Bah. Ciar Muhammad Diallo, masyaallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yeɓiyankoɓe Nangue TV en beltanama sanne e oɗo ɓen ñalawma alarba en hawre 15 eyyi machallah lewru men avril tawde ñaƴƴiɗi e nogas jeegom ɗo e wuuro Teddugo Madina Gounass. Alhamdulillahi rabbil alamin. wadde wiyama 15 wiyama 17 wonata kirndol wadde nde koko yetti inchallahu mawla. oɗo saaha wuuro ngo ñantama beddaji ɗi laaɓi machallah yimɓe darima dadima keblima gam jaɓɓade hoɓɓeɓe. Alhamdulillah alamin. guilande ɓe gaari wuuro ngo ha nder ɓe nata Daka. Alhamdulillah alamin. Daka on guesa yettima machallah. Alhamdulillah alamin. Daka o fittama ha laaɓi nder bool. hande kadi ko dawol Daka machallah. yimɓe ceerno hande ko dawol Daka ceerno Ousmane Thiam. Alhamdulillah alamin. kamɓe kala en nodda hen eɗe bisma hen inchallah e dawol Daka ngol ñalawma hande o e oɗo ɓen ñalawma alarba moɗon haalde 15 lewru avril hitaande ñaƴƴiɗi e nogas e jeegom jibbandiraɓe darti jamaka gam fadde ceerno ha ara mbawa dusde ɗum. Alhamdulillah alamin. on ji machallah ceerno ara joni inchallah so jole oto makko e on saha ceerno Ibn Oumar Sene ruttoto nder jumato inɗele ɗi damborɗe ɗi machallah foof inchallah bandiraɓe no jom haaju hen inchallah so gasi mbaɗen duusa e nder duusa o sani ko ceerno goni dusde gasi hen duusen ceerno Ibn Oumar Ceerno wona duusa e nder duusa. Alhamdulillah rabbil alamin. ɗo ceerno adda oto ara joni oto peña joni inchallah sen ji ceen siraji an ceerno hamme keɓe tan inchallah ganden ceerno ari machallah. Alhamdulillah alamin. ji galle ceerno alhamdulillah alamin. ɓen koɓe Nangue TV machallah. ɗo ko galle ceerno he jeeya machallah. ko galle ceerno he jeeya alhamdulillah alamin. nde ko laaɓi nde ko seni alhamdulillah alamin. est ce que neɗɗo yiya ngalɗo dental yeɓɓe ɗo tijaniyankoɓe yeɓɓe ɗo julɓe yiya nde ɗo jokkere enɗam wiya ene wasta e banggueji goɗɗi ni ndaw ko hawni hawani Allah. Alhamdulillah alamin. kala ko dañata fo non ɗo e ngalɗo dental bami on dañi alhamdulillah alamin. est ce que ƴeewen joni oɗo ceerno ara joni walla ko neɗɗo jaaɓi inchallahu mawla. dental machallah neɗɗo daari jaɓɓade ceerno fadde ceerno ha ara alhamdulillah alamin machallah. jibandiraɓe julɓe jeeyete jangeɗe fadde ceer machallah. machallah ceerno siraji an ceerno hamme keɓe machallah. sa yiɓen a yi ceerno alhamdulillah alamin. est ce que alhamdulillah ɓe ɓen ɗo gara alhamdulillah alamin. est ce que machallah
garata ɗo alhamdulillah rabbil alamin machallah ko jooɗi jaɓɓe en jooɗi jaɓɓal machallah sowoni goto wiyata ko jaɓɓal so heewi wiye jaɓɓe machallah alhamdulillah harama de machallah alhamdulillah rabbil alamin noon ceerno ara joni coynimo toon ceerno Abdou Jabbar ceerno machallah eyi ko yimɓe daari wadde ceerno machallah en jiiɗon joom Yellitare TV woni Mouhamadoul Habibou Agne machallah kono ko jogui chaîne men jogui chaîne mum wiye Yellitare TV machallah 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 ceerno ari ko sa nder hakkude pecce e lawol he oto fandima fayen banggue alhamdulillah alamin machallah machallah ceerno Bachir ceerno machallah ɗum ɗo ara machallah omo takkodire ceerno Ahmad Tidiane mo ceerno Jalaluddin machallah ske machallah ande Ibrahima Jiggo rabbil alamin ske machallah alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin machallah ceerno Djibi Gueye machallah safroɓe ngana machallah Yewiyankoɓe Nangue TV en mbaɗi duuso garano machallah jehen nder mbaɗen duuso ɗimmo inchallahu mawla non ceerno Hammat Diallo mo ganduɗa ko joom leydi Gabo gatudo Gabo ko ɓoyani machallah Gabo naaɓe jettama Gabo naaɓe jarama jaɓɓimomo bismomo teddinimo jarnimo mawnanimo machallah o welti e gartugol mo ganduɗa ceerno Ahmad Tidiane an mo ganduɗa Alaji Ahmad Tidiane an kañum woni jaatiga makko woni sababu jahangal mon ɗon Ahmad Tidiane an min juurimama min ɗonimama cellal e juutde balɗe e battaji moƴƴe assuki Allah yaajede e dendagal ɓesguma e dendagal e jinnama kala machallah Allah ɓeydoma yaajede ha heewa no huuɗo an e dendagal suddiɓe foof Allah waɗa hen barke waɗa hen yaajede rokka on dañal aduna e laakara dañal aduna e laakara wonon dendagal juuɓe machallah saabu ko tiddinɗon ceerno Hammat Diallo ko tiddinɗon ko ceerno tiddinɗon ko dendagal tiddinɗon ko enen foof alhamdulillah rabbil alamin weltare mawde mawde machallah alhamdulillah rabbil alamin won nangannoɗo lawol ceerno Ahmad Tidiane radiyallahu taala an machallah won nangowo lawol ngol kala subaka en waɗi nangoɓe lawol ngol alhamdulillah rabbil alamin est ce que kala subaka waɗi nangoɓe lawol ngol alhamdulillah rabbil alamin nangal ngol maleɗa aduna e laakara nangal ngol mamale mamale islam mamale machallah fof sabude ma an goto nanguɗo fate sirajo fate duwaw boto alhamdulillah rabbil alamin amin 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 yalla jaaba duwaw alhamdulillah rabbil alamin en ji rawde ceerno en ji rawdo machallah rawdo wonɗo yiwen ko ɓe jaafo dilla ɗe ko vantiloje ɗi inchallah alhamdulillah rabbil alamin dental ngal e mima gam arde juurade ceerno men mawɗo radiallahu taala anhu machallah ceerno Alaji Mo Seydou Ba Madina Gounass machallah jiiɗo aduna 1900 rutti 1980 alhamdulillah rabbil alamin ceerno Ibn Umar ceerno Abdoul Hayi Diallo ceerno Tidiane Kaw machallah
alhamdulillah rabbil alamin jeeɓiyankoɓe Nague TV machallah juurama ceerno men mawɗo radiyallahu ta'ala anhu ko jodde en ɗam ɗum wondirde ko nder yakkude machallah alhamdulillah machallah alhamdulillah jarama de alhamdulillah Right. Alhamdulillah. Insyaallah. Ceerno Abdoul Hayy Diallo Ceerno Ibnu Umar Thiam machallah. Machallah. Alhamdulillah. Machallah. alhamdulillah rabbil alamin dental ngal nani yalta juma ka ceerno Umar Thiam machallah jarama no feewi hakkude makko e Ceerno Tidiani Kaw machallah nam hendirde machallah alhamdulillah machallah eske machallah enen gandi hande ko alarba almuɓe Ceerno Habib Malick Sow enen ngara fittude juma o alhamdulillah rabbil alamin machallah ɓen dentoya machallah ceerno ibn ko pindo machallah jenono mo dari ha almuɓe mbawa rentoyde machallah o ara o waɗi duwaw ta kanko ɓe desiɗo gotel machallah est ce que ɓe paami ti jara ɓe alhamdulillah bila men diwi wiyede noon ni nde wonno Allah waɗan ɗumen ɗum est ce que machallah est ce que alhamdulillah machallah alhamdulillah est ce que machallah di dentangal machallah Ceerno Habib Malick Sow machallah ina ko makko Ceerno Ibnu Umar Thiam machallah alhamdulillah amin machallah alhamdulillah bil alamin eske machallah sanji almuɓe rawɓe machallah wala Allah ko ngal fittude dingal alhamdulillah bil alamin amin amin ya rabbal alamin machallah alhamdulillah bil alamin machallah en naati bolero ndu machallah alhamdulillah bil alamin cifto musidɗo men Oumar Sow Sarr de Belgique o wino en ni wonde ko garowo alhamdulillah taw yettima alhamdulillah bil alamin Ibnu Umar Thiam machallah eske amin amin ya rabbal alamin machallah yeeɓiyankoɓe Nague TV on beltanama sanne en gadda julɓe ɗe ha ɗo en gadda bandiraɓe ha ɗo ko weltata ko nder ko ɓeydata alhamdulillah rabbil alamin machallah ji bandiraɓe rewɓe machallah nankoɓe lawtanama Tidiane yo mbawi ɓe waynotoɓe surtout taga fandima taga faandi eɗo ɓennorɗo foof yo mbaɓe ne keewa machallah alhamdulillah rabbil alamin ɗum haajuji en ɓe cellani en ko fe haaju mum ndesa
kadi ñaago celle duwaw ñaago hen yafude hamdulillah eske machallah machallah alhamdulillah rabbil alamin eɗen ko Naga TV machallah watta bandiraɓe rewɓe han kadi gaari kañum addude haaji men e yeeso ceerno kamɓe fof ɓe jettama kono kadi ɓe jarnama e sori ala reen alhamdulillah min calmin ceerno siraji pappa alhamdulillah rabbil alamin en jetti bandiraɓe kala en jarnimaɓe no fewi no fewi en garde Naga TV duusa e nder duusa oɗo saaha en garde mabɓe ha ɗo alhamdulillah rabbil alamin en dokka bandiraɓe aati ha janggo so Allah ko lamɗo jaaɓi inchallah gadda kadi video goɗɗo e sifa goɗɗo ceerno baro ceerno abdoulaye ceerno alhamdulillah gonɗon sehilaɓe musidɓe tedduɓe tinodiren nangodiren iɗen batte ko jiɗonɗa hoorema jarama on jarama machallah on saabu ngo yewti bettaji laaɓi pittama ha laaɓi daga hoore ko noon machallah alhamdulillah alamin machallah kanes jarama feeni feeni fewi machallah alhamdulillah alamin kala kala ko jiiɗa e kala cenɗo jogui hen gollal jogui hen kadi ganduɗa ene waɗa alhamdulillah